bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on duwanama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay innama aade goto wawa ɗum firtu bisimilla moon e hayangoji men hande ko aljuma balɗe jeetati e lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego roɓindo moon jaydeji dey arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande puɗɗorten hande ko jayde libération saabu addi hande ko feeraka yiye walla hewani yiye saabu mo ganduɗa nde hombo tolni e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyi tawa ko debbo hombo nanga e ko ganduɗa nde ɗum rewani bolol guyka warde e loppitde bagasuji e kaake janane ɗum de wondo noon tigui jande windiri ɗum Thiaroye arrêté pour association de malfaiteurs, tentative de meurtre, complicité et vol en réunion avec violence commis la nuit. Hady Sène âgé de 75 ans tombe hina wayde kam on Hady Sène kame sukaɓe jowoɓe ganduɗa de kamɓe liggodatno e kan ɗon guyka e loppitde kaake janane e warde tawa noon ɓiɗɗo mum hombe hen jilla kamen tigui de nanguida sabo deɓe jiiɗi war o mo ganduɗa ka woni S Ndiaye duuɓi mum hiɗi tolno e nogas e jeeɗiɗi jemma de ɓe ɓuuri ɗum doole ɓe lappi ɗum birikaji ɓe loppiti bagasuji mum ɗum noon hina wayno haysi hina yi ene ɗum hewani wat sabo on ɗon debbo mo ganduɗa de ko nayejo on ɗon daro wonda e sukaɓe hombo loppita bagasuji yimɓe hombo wujja e sinon hombo wara ɗum noon ɗum kewi ko toon to legal Thiaroye e wiide jayde la libération jayde le parlement kam addi ko goɗɗum ko ganduɗa de yettaɓe ɓe kah e diallo sarenaki ma ɓe uddit guite mumen ɓe gulla gonɗi cim sabo hina wayno de kala ko yoweti e mburude e balɗe garoje sarenaki hay goto wonta ɗum tekitere jayde nde windi ko asphyxie financier dans le secteur de la boulangerie la filière au bord de l'agonie hina wayno tigui tigui ɓe gandanɗa de heɓe liggo e mburu e ko wayi noon de hande heɓe jogui caɗele koppareje e kalisaji de ha taki galleji liggorteɗi mumen ɗi paayi uddu ɗi noon seɗi uddi wayino ko hanti kala cohluɗo mburu ma ɗaɓɓit fa tampa kala cohluɗo mburu ma yillo fa tampa ɗum noon ɗum welata kahkaɓe ɗum welata jaljalɓe ɓe e wiide jayde le parlement non tigui jayde l'informé gonɗiniri ɗum saabu windi ko secteur de la boulangerie en crise le spectre d'une rupture de pain plane au Sénégal hina wayno de caɗele koppareje e ko wayi noon hina wayno ɓe ganduɗa kamen liggoto e boulangerie de ma ɓe dartin liggey mumen saabu noon ko nisi ko yowi e dow mumen fayi e dañal e koppareje e ko wayi noon ha taki noon jayde de harti kala ɓiɗɗo Sénégal wi ɗum de sarenaki ɗo e balɗe de mburu kam ma ɗum netto yiye e nder Sénégal saabu noon tigui dagui caɗele ɗeɗe ɓe gondi kamen ɓe liggotoɓe e boulangerie e wiide jayde l'informé jayde le soleil de wi ko troisième validation du Sénégal selon la norme ITE 2023 hina wayno tigui de ngol woni boli tati lesdi Sénégal de hindi jaɓa ɗum ko ganduɗa de kam ɗum woni no jogorte eno darorte ko ganduɗa ko de hina immo e nder lesdi e sinon ko liggorte e hutorte e nder Sénégal tawa noon hina wiye ITE 2023 ha taki o mo ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Sénégal de wot tigui ko ganduɗa ko ɗum jorɓi saabu wi ko yo foof en ndew hen siken jiiɗi yo gonɗon sengo moƴƴu woni ɗum ko guinduɗen joni woni ITE 2023 kam tigui Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wi la transparence ne prend tout son sens que lorsqu'elle améliore concrètement le quotidien des citoyens non de wi ko ganduɗa ko kam ɗum woni ko laɓɓinta e ko watte ko foof en ganda ɗum de si tawi hina woodi dalilu ni no ɗum wayde yo taw foof en heɓe gandi ko waɗate ko e si noon heɓe tini ko waɗate ko gam koppareje gartam ɗam gimmotoɗam hen mo kala wawa hen yi hoore mum e wiide jayde le soleil ɗum noon jayde andini ko hankide o mo ganduɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye bismotono ɓen ɗon jillaɓe e on ɗon galle biyeteɗo ITE nden de wi yo ɓe ganduɗa kaɓen goni e nder on ɗon galle de yo ɓe keble no hannirta ni saabu ɓe mbawa jogo tigui ko ɓe mbeɗa ko e si noon ko fata ko e mumen e wiide jayde le soleil jayde l'exclusif kam wi ko hina wayno de kulol mangol sominoma e liggotoɓe e nder Sénégal ngol ɗon kulol natgol e nder liggotoɓe Sénégal noon ngol immori ko e koppareje ɗe gandanɗa hitande kala laamu ngu weeɗa koppareje tolnotoɗe ujunaje nogas hen yoga e mumen ɗum woni ko wiyete ko avance tabaski ɗum noon e nanema e nanallaji ɗi nunɗani hina wayno de ɓe gandanɗa kamen jogui laamu ngu de e nanema e nanallaji ɗi nunɗani wiyeno on ɗon avance tabaski de hombo usta laamu ngu yalti gam yeddude ɗum ko gandanɗa de ko ɗum nanallaji ɗi tegaki e gonga noon tigui jayde exclusif windiri ɗum tabaski 2026 les avances de la panique hina wayno de e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego ɗen ɗon koppareje biyeteɗo avance tabaski de wiya heɗe usta
ala mbo fayani hen ha taki jayde ɓesdi. Le ministère des Finances et du Budget accuse le coup et pointe une fausse alerte hina wayno de o jogui ɗo jagorgal koppareje e kisal e nder Sénégal de wi ko ɗum kam ko nanallaji ɗi ganduɗa ɗi tegake gonga e wiide jayde exclusif. Jayde l'informateur de addi hande o liggey manteniɗo teskaɗo mo ganduɗa de dadiɓe Sénégal wonɓe ɓe falde Ziguinchor ɓe mbaɗi mbo toon to wiyete Réo Sindian woni Nord Sindian hina wayno jayde l'informateur windi ko succès de l'opération Elol à Sindian, plus de 9 tonnes de drogue saisie hina wayno de kamen ɓen ɓe ganduɗa koɓe dadiɓe jillaɓe e armé mbo Ziguinchor isi noon douane de nangi toon ko tolnoto e tonnuji 9 yamba e drogue mo ganduɗa de ɓe loppotimo e bat boneji ɓe ganduɗa de toon ɓe keedi. Jayde windi ko l'opération Elol est menée par la zone militaire numéro 5 hina wayno tigi tigi de ɓen ɓe ganduɗa kamen goni Ziguinchor taw noon heɓe jinla e falde jowɓire wiitede zone militaire numéro 5 kamen de mbaɗi on ɗon liggey isi noon omo ganduɗa ka woni colonel Cheikh Gueye e Papa Sabouri Ndiaye kamen de ɓe mbugti gon sengo ha ngo laaɓi e ɓen ɗon waɗatnoɓe ɗin ɗon boneji e yeeyoɓe drogue e yamba e ko wayi noon ha taki jayde de wi ko jonji jeeyi balla basen balla ugonor e niale racle hina wayno de ɓeɓe ganduɗa kamen inɗe mumen goni jonji jeeyi balla basen balla ugonor e niale kamen foof de ɓe nanggama no hannirta ni ɗum ko nangga e on ɗon dorog noon sika peti ɗum a ƴeewi ɗum hina wayno ina tolno e milliard goto e koppareje men e wiide jayde l'informateur. Gasnirten ko coftal ɓalli saabu Rewmi Quotidien Sport Plus windi ko Ligue Europa conférence Pathé Cissé et Nobel Mendy affronte Ismaïla Sarr en finale hina wayno de ko wiyete ko Ligue Europa conférence kippu Pathé Cissé e Nobel Mendy de mambo fottu e kippu Ismaïla Sarr ɗum noon ko e timmode desewal wonata woni final. Jayne de ɓesdi en avec 9 buts. Ismaïla Sarr est le meilleur buteur de la compétition kam on mo ganduɗa de ko Ismaïla Sarr tawa hombo jilla e on ɗon kippude e sinon teskaɗo e kippu gendi Sénégal woni équipe nationale de kam dañi bituji 9 ha taki noon kam de heyni e kala mo ganduɗa de haɗa waɗa fukka kosguel haɗa natna bituji e ɗen ɗon pottitte e wiide jayde Rewmi Quotidien e Sport Plus. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum woni ɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande. On jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol. On duwanama jaam e kisal yo jaam won fulnangue hirnangue rewa o worgo. Tottidiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.